باب 168 درس إنك رياض الصالحين toujours كتاب 7 آداب السير كنيدي في يهوغل والنزول إجيب بغل ويرا والمبيت إوالغل والنوم إدانغل في سفر إندر فياسن واستهباب إجيبغل أسترى يهوغل والرفق إدابغل وندئ بالدواب إدابيج وإتيد ومراعاة أينغل مصلحة جمندين وجواز إدغل الإرداف jokkondirgol ala dabbate hoore daabeji ɗin ida kanat siɗilatike to teeɓu dalika e siɗi ida kanat siɗilatike to teeɓu dalika heɓi taaqana ɗum wa amru e yamirgol min qasri immorde raɗɗinɗingol julde nden fi haqqe muɗum bil qiyami kadarandagol bi haqqiha haqqe muɗum an abi hurayrata radiallahu anhu qala rasulullah sallam nelaɗo maki ida safartum so tawi woni on voyage fil hisbi ko ɗum woni e nder burure nden e nder foore on fa'atul ibla jonnite ngeloɗi ɗin hajju ha geɓal majji on min al ardi immorde leydi fa ida safartum si ɗon voyage de fil cadbi e nder kokke ɗen fa asri'u alayha hittinire e hoore majji ay sayra yaadu ɗum wa badiru hitti noon biha e majji e neɗɗo yaha ko ɗum woni e jolkugol ɗingol wa ida arrastum tawi woni on ɗanoto fajitanibu tariqa woɗɗite e laawol ngol fa innaha no laawol ngol turuqu dawabe ko laawol daabeji ɗin fof ko ma'awal hawammi ko werde kadi ko weeri ɗum weeyo ngon billayli jemma rawahu muslim ma'ana ko woni fiiro ɓe fiirani nden awtol ibla jontengelo ɗin hasdu ha geɓal majji min aladi ka leydi ay irfaqu biha ko yurmeɗi fissayde e nder yaadu ɗum waɗɗum doy li tar'a fiyo ayne fi haali sayriha e nder alhaali yaadu majji on wa qawlihi neɗɗo yaha huwa bi kasiru nun sabu ko nun on waɗa kon poccal leyo iskani qaf e waɗugol qaf on kowal wa bilya e yaw almusannatu toɓɓa ɗon min tahti ley oɗon almukhu ko mbuso kon ma'anahu asri u biha hittinemba hatta tasilul maqsid ha hewtoyon e fandunde ka fanda ɗon qabla an yadhaba ko addi yahude mukhuha mbuso mabba on bimana ɗo yo mbalu min donaki stayri immorde tampere yaadu ndu wa ta'risu ko wiyete ta'risu annuzulu fil layl ko weerugol jemma waalo wa nabi qatada radiyallahu anhu qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wo laatike ida kana siɓe laatike fi safarin e nder voyage fa arrata bi laylin ɓe fokkiti belade jemma ittaja ko ɓe walorta ala yamini ko e hoore beccal maɓɓe ñamal ngal wa ida arrasa stayni ɓe ngomi ɓe falama ɗanade ko bayla subuhi ko adi subaka on gokkum hara ɓattike weetude kono le ɓe falama belade seeɗa ko ɓe waɗata nasoba ɓe darna yonidira ahu soganal maɓɓe ngal wa wada ra'sahu ɓe fawa sala maɓɓe on ala kaffi kawrenere maɓɓe ɓe mana ɓe suɓɓindo ɓe tambo hoore maɓɓe nden ɗolle koy hara si ɓe fokkiti ɗanade peesa e ɗon ɓe do ayanode ɓe fina ɗum ɗo fof ko kulol fi wata subaha on futoroɓe rawahu muslim qala al ulama jomiraɓe gande ɓe wi innama nasaba dira'ahu ande ko woni fempirde ko woni darnide sogolal makko ngal o wallina sala makko on ɗon li alla yastaghriqa ko fi wata o muuto finnawm e nder ɗoygol ngol fata fuutomo salatu subhi julde subaka nden an waɓɓitiha gayi waɓɓutu mayre on an awwali waɓɓitiha ka arande waɓɓutu ko fof noon wa an anas radiyallahu anhu qala wi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo maki alaykum hino fawi on biddul jati e immagol tumbere jemma fa innal arda ande no leydi nin tuttuwa ko ndi taggetendi billayli jemma rawahu abu dawud bi isnadin hasan ad-dulja ko fanda dulja as-sayru fil layl ko yarugol jemma so tawi woni hiɗon voyage de wakkilagol yaa e nder jemma on ɗoyta wo jemma on ko leydi ndin taggete jemma wa nabi sa'alabata al-khushani radiyallahu anhu qala wi kana latike annasu yimɓe ɓen ida nazalu si ɓe jippike ɓe weeri manzilan e weerande tafarraqu ɓe sertayno ɓe sendodiran fi shi'abi e nder joolongol woɓɓe to wal awdiyati e nder dunkire nden woɓɓe to fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam maki inna tafarruqakum ande de sertugol mawɗo ngol fi hade shi'abi e nder ngol joolol wal awdiyati e nder nde aynde ma nde dunkire innama dalikum ande ɗum min ash-shaytan ko jiya ɗum shaytan falam yanzilu ɓe weerali ba'da dalika e ɓaawa ɗum manzilan weerande illa in damma ba'dum ila ba'din sona yoga e maɓɓe takkodira yoga ɓe mana ɓe fof ɓe bele to nokku ngotum rawahu abu dawud bi isnadin hasan
وعن سهل يتام سهل بن عمرو رضي الله عنه وقيل بآم سهل بن الربيع بن عمرو الأنصاري وقبوي إقاده المعروف أن بداد بن الحنزلية ندر بن إلده وهو كأن من أهل بيعة الرضوان ستاي كأن كجياد بيعة الرضوان قال وبيو مر الرسول الله صلى الله عليه وسلم الله في النبي بعير بابا قد لحق ظهره tawi hewtitike ɓaawo mabba on ɓe batnihi reedu mabba on ɓe mana mba naaɗike ha ɓaawo ngon e reedu ndun fayda yiidi fagal nelaaɗo makki ittaqullah hule allah fi hadihi lbahaima e ɗi mummunteji almu'jamati ɗi wawlata farkabuha waɗɗeɗi salihatan hara ko ɗi moƴƴuɗi wakuluha ñamonɗe kadi salihatan ko ɗi moƴƴuɗi ɓe mana ta on jogoɗi ha ɗi lanna yeebaade e junngo mum rawahu abu dawuda bisnadin sahihin wa nabi ja'farin عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال ما في أردفني رسول الله صلى الله عليه وسلم نلاد الله سيبورتون ذات يوم يلانك وخلفه قام وأتر إلي بسود yang حديثا يذكر كلون بسودي لا أحدث به ميو طالب أحدا هيئ غوت من الناس المدلبين وكان نلاد لاتي أحبه بإيدي وكان أولاتي أحب miɗo yiɗi mastasara bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam e konko nelaaɗo allah on suuɗilan gundilan li haajati fi haaji maɓɓe on hadafu aw haisu nahlin ma ɗum haisu nahli firo mum ɓe yiwa e nder tafsir on kon ɗon ko ɓe faandi e wiugol en oɗo haisu nahli yani haitu nahlin e nder jardin tamaro hadafu aw haisu nakhlin li hajati fi haji mabbe hadafu aw haisu nakhlin ma ender jardin tamar yani haitu nakhlin der jardin tamar rawahu muslim hada dum do mukhtasar ko rabbindina don hadisi on ko juutudo wa zada be fi don al-barqani bisnad muslim etugo do muslim hada dum do baada qawli ba kongol makko igol haisu nakhlin ender jardin tamaro fa dakhala unati haitan lirajulin e jardin gorko gonal ansar jaabe ansariyan kol feda fi tayyuhi no nder don jamalun ko du woni ngeloba falamma ra'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam anela Allah on yi jarjara be nyaadi wa darafat aynahu gita mabbe den yuppi goldi fatahu nabiyyu falamma ra'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam anela Allah on yi jarjara be nyaadi wa darafat yuppi aynahu gita mabbe den fatahu nabi sallallahu alaihi wasallam on say annaba jallan ari taymo famasaha saratahu ko doni be maski hore makko den ay hore makko den ay sinamahu ko doni dugere makko den ko doni hore den wadi furahu ha e pedali makko din fasakana on sumato de fagala wi marabbu hadal jamal yilto de gokku falamma ra'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangelo bambayi ine laado sallallahu alaihi wasallam jarjara mba hokki mba cikkiti ɗon fo wadarafat aynahu on say gite mabba on yuppi gonɗi fatahu nabi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah ari ha tawi mba famasaɓe maski ɓe mawli sara'atahu ƴugere mabba on ay sinamahu ƴugere mabba on wa difrahu e ha kormoje mabba on say fasakanama deƴƴi on say fagala ɓe landi man rabbu hadal jamal ko mbo jeeyi mba ngeloba liman hadal jamal ko hombo jeeyi mba ngeloba فجاء عرفة سكة من الأنصار فقال هذا لي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كمين جيمبا فقال نلا ماكي أفلا نتقي الله أفلا تتقي الله أهلك الله في هذه البهيمة إن با ممتوى التي با ملكك الله با الله جيما إياها فاد مؤمن فإنه با يسكو إلي با ولتك أن وند أنك أن تجيئه هي ويل دما مؤيا وتؤذيه watudu'ibuhu hida lurrude mba hida tampinde mba ko ɗum mba wulliti endo raho abu dawuda ka riwayatil barqani wano riwaya barqani o qawlihi wi'ugol ne laaɗo di furahu ha e kormoɓe je mabba on huwa ɗum bi kasiri dali al ajma sabu mu'jaman sabu ko dali toɓɓaɗon masa kon ley weskanil fayi e ko faw on kadi waɗa kon kowal howa ɗum lafsun ko konngol mufradun weddingal ay mu'nisum koɗo o konngol bi maana
konngol debbingol قال أهل اللغة يمبي لغة بي الدفرة معنى كوبيد عليه الموضع كنكر الذي دون يعرض كهينو يبقى من البعير إمرد بابا خلف الأذن كباو نبي وقوله تؤدبه أي تتعبه إذا رمكن دم إذا تامكن دم وعن أنس يتامى أنس رضي الله عنه قال أو كنا من لاتك إذا نزلنا من ويري منزلا قال لا نسبحه حتى نحل الرحال لا نسبحه قدوني من جولتها سبها من وقتها أذكار جيبين من وقتها حتى نحل الرحال ها من فرته نجلو دي روى أبو داود بسناد على شرط مسلم وقولي لا نسبح أي لا نصلي النافلة من جولتها نافلة ومعناه أن من مع حرصنا وندو دي الليل أقول من فعل صلاة جول نافلة كنا لا نقدمها من أدرتان على حتى الرحال edo firtugol taw ngelodi wa irahati dawabi e yanyangol newinangol dabeji din dum do foko hollu dum alhaali yurmingol newina ko on tigi waddi kon dum no yalla subhanahu wa ta'ala arsuka en moƴƴagol e mum monteji di wonde ne udedi amin wallahu a'la wa